musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV tawateɓe nder ebo leydi kala jamal lawale moon caggal yettude Allah julde rasulu sallallahu alaihi wasallam en jetti nene baba halifa men dini halifa men aada ɓen ɓe ganduɗa kay suuɓima Pindi TV gam humpito ɗo mbawɗon wonde no mbawɗon wonirde ɓe mbawɗon wondude min calmini min juuri min ñaguini mon duwaw kono kadi min ñaagui mon duwaw no hannirta ni sikki ala aari bil aari salade aari ɓuuri futudade on aari mo ganduɗa tigui Pindi TV adini ɗum leñol fulɓe kala kala subaka adde on non holko sifa kele gadane jeyde leydi Sénégal oɗon kewno yaadude hen ganduɗa kay ya ko bani mon ganduɗa kay ko miragel mon ɓinguel mon Moussa Niang wonude ganduɗa ko ɓiyum Aissata Ndiaye on jeeyani mo ɗeɗo balɗe foof mais omona e jaam omo selli o yowni on kono kadi ma on jutumo ɗo ko ɓoyata so haajiɗe rasulu sallallahu alayhi wa sallam musidɓe tedduɓe ene wayno ganduɗa kay hewɗo subaka alkamisa ganduɗa ko sappo e jeetati lewru novembre 2021 jayde leydi Sénégal goppani caggal oɗon fanno dowrugol kono oɗon maire mo maire mum Sacré Cœur natal makko nen tawe nder yoge ɗiɗon jaydeji wiyete ko Barthélémy Diaz jayde vox populi subako ɓe mbi ko Barthélémy Diaz waɗi renoncé waɗi défié commissaire mo Dieuppeul o wi ko dumanni to fitina mi wona neɗɗo fitina mi wona Iblisa mi wona ganduɗa kay ko neɗɗo gumino fitina komi ko neɗɗo jamma ina wawi nde kungi makko Barthélémy Diaz ɗum ko caggal nde wi ganduɗa kay ko suba kala ma waddo honto walla mbiyana ma yalto e yimɓe makko kala ma yirle e ngal ɗo legal ko hunɗon ganduɗa wala coppal tigui wadde ɗum ɗum ko wiyete dof boko tropilla eɗi ɗum policier ji ene wayno noon kanko Barthélémy Diaz fitina caggal tigui nde fa jungo naato to commissariat mo central o wattini ko oppitede e ñalawma hanki o tigui kono nde o wino hande o tigui mo yirloyto to Médina o yirloyto to Petersen wondude salle de vente o yiye kala o tigui kono kay yiya on mortalatina préfet mo Dakar sifi tigui ganduɗa ko arrêté wonde hollirde ala tigui ganduɗa ko politicien walla homme politique ganduɗa tigui joguiɗo coppal yirlade e nder Dakar to kay alda e autorisation ɗum ne tawi nder ndeɗo jani kono kay candidature mairie de Dakar ene tawi hen natalla oɗon debbo mawɗo wiyete ko Soham Wardini hello jiɗi ndeɗon jani vox pop ɓe mbi ko l'opération de charme de Soham ene wona holko oɗon debbo merto holno mérito ɗum ene tawi nder ndeɗo jani kono caggal kan ɓe garti ganduɗa kay yiya koye campagne de lutte contre la covid-19 ɓe mbi ko 200 000 doses de vaccin wayi périmé boni ha boni saabu ganduɗa ko hewɓe ñakkay ɗum noon tigui saabi dennam Aliou Diagne walla dennam Mamadou Mbayne fof ne kuli piqûre aji ɗum saabi ganduɗa ko ɗum noon deeɗi ɗon vaccin aji mbaɗi périmé ɓe mbi ko leydi men Sénégal wa sikkine tolno e 810 millions copreji men CFA ɗum de sababu nde ganduɗa ko ɓesum Sénégal yogue hen wasa yaade e ñakkoyade ɗum ne tawi nder lottotaɓo nde ɗon jayde vox pop quotidien le quotidien atti koye ɗiɗon sumgoli nokkuji woni élection locale ɓe mbi ko bruit de campagne ne wayno fuɗɗima waɗe cowuji ganduɗa ko cotmami caggal nde Barthélémy Diaz waɗa libéré o ko j'ai droit de me déplacer où je veux omo jogui ganduɗa ko coppal yirlade kalto wela kono kay wala droit ganduɗa kay ko yirlade to koye mo wonde yimɓe ɗum ko wiyete rassemblement saabu saɗa waɗa ɗum noon yatawte ene wonde arrêté walla mbiyen ene wonde autorisation ko ɗum nde woni ganduɗa ko haaɗimo on mortalatine walla mbiyen les hommes du policier les hommes ganduɗa kay di commissaire mo Dieuppeul ene wayno ko ɗum noon de ɓe kadirimo Soham Wardini wi ko ganduɗa kay ko yiiɗi wadde présenté ganduɗa ko bilan mum ganduɗa kay koye ɓesgu Dakar kala ɓe ganda ko gollinoɗo kono kay ɓe kokkitamo hoolade no haaɗi ni tawi nder ndeɗon jayni quotidien le quotidien yewi askan wi namdimo kadi ganduɗa ko ɗiɗo mandataire mumen yo daro tigui darde langue gam de carte liste maɓe waɗano irrecevable ene wawnatine no hande ni hello sappo e goho ndeɗon jeyani Madiambal Diagne caggal kamɓe garti oɗon crasse avion air Sénégal mo ganduɗa tigui yanino ene wayno ɓe mbi ko procès mum waɗa fixé 25 novembre nde ñawon nde yaltat no hanniri ni 200 000 doses de vaccin bonirama waɗama jeté e nder lewru octobre ɓen ɗo ndiw tigui ɗum de ko beele ɓesgu Sénégal ñakkaki walla beele ko ɗin vaccin ngaji moftuno ha tiɗi beele moftugol mabɓe moftugol ɗiɗon vaccin ngaji walla mbiyen ɗiɗon dose uji waɗa no hannirta ni fof ko namdal en tawi nder ndeɗon jayde le quotidien caggal kan jayde las ɓe garti oɗon tracas walla mbiyen oɗon jacca oɗon ganduɗa kay ko gueɗe ndewa lawol ɓen ganduɗa ko dadiɓe walla mbiyende policier ene ndaroy dow booli walla dow laaɓeɗo kono tigui ganduɗa ko sandolinede ɗum ko wiyete indiscipline ɓe mbi ko agent commissariat mo Kébémer kamɓe kala ganduɗa ko watte sanctionné ene wayno ɗiɗon policier ji kala ganduɗa ko mbaɗama mise à pied depuis vendredi aljuma o tigui ɓe mbaɗa mise à pied jusqu'à nouvel ordre ene wayno ko bandiyagal tigui ɓe darinoy ɗiɗon booli ko bandiyagal tigui ɓe darinoy ɗiɗon laaɓi so tawi jeyde waɗe to contrôlé ganduɗa ke kala dadiɓe walla mbiyen kala policier ɓe wonɓe ɗo e nder Sénégal ene ƴewte gonko mumen ma jaam watta walla mbiyen ma jaam dañi no hannirta ni corruption e gueɗe mbaɗe noon fof de saabiɓe pajon Mansour Faye wi ko j'ai été un témoin oculaire et j'ai informé le commissaire o komo tawa omo fof hen yitere makko nde ɓen mbaɗata oɗon escroquerie walla mbiyende nde ɓeɗon mbaɗata oɗon no ganduɗa kay ko tracasserie kanko Mansour Faye oɗon jaggorɗo ganduɗa ko wiyomo fof hen yitere makko kanko jagorɗo tigui o hawri hen kono kay o rewtiniɓe lawol no hannirta ni ene wayno hooreji leydi Macky Sall
hokki ultimatum dawal wonde yo oɗon debbo o jagorɗo commercial leydi Sénégal Aminata Assome Diatta wonde yo réglu alhaali loyer ganduɗa tigi ɗeɗon kuule ganduɗa ko minen jaggi hen yo yawo ɗum koye batu jagorɗo hanki ndu tigi wonno hoore lendi arteno hande ni en tawe e nder heltotomo ndeɗon jayde las jayde enquête ɓe gatti koye mauvais résultat onon concours CAMES 2021 ɓe mbi ko peur sur l'université ko kulgol tigi walla mbiyen ko kulol wondude tigi ganduɗa faade e ngal ɗo no duɗalla jaari hattirki résultat ji CAMES ɗi ganduɗa kañumen kala garti catastrophique e nder leydi hitan ɓe noni ɓe mbi ko dama walla mbiyana rewɓe tigi tawetnoɓe hen kañumen tigi mbaɗi sauvé l'honneur wondude tigi ganduɗa kayya ene jeeya mabɓe oɗon major Angélique Ngayamo université mo Bambeya enseignant ji kala ɓe mbi ko cours tout le temps derrière les universités privées pour faire leur harmat dit on source Macky Fall mo SAES au soutien où il faut améliorer l'environnement en mettant les collègues dans les conditions de performance ɗum de woni koñi makko o wi so tawi kadi ngene ɗo ko ka coppal wala min hokka fartangue ganduɗa tigi gollirade walla mbiyen no golliri no hanniti ene wayno wodat ko telɓe golli mumen ƴeewi est ce que ni waɗi jonde kuɗinirali jaynekoɓe résident de certaines de ces listes ɓe mbaɗi suspecté ganduɗa ko des manœuvres de reporter les élections ene wayno noon ko ɗum woni pellital mabɓe yeewi askan wiya e wiide mabɓe noon beele ñumitake de ɗiɗon wotini jogordirtinede ko hunde ganduɗa min jiiɗa nande yo wotoji mbaɗa yimɓe certen caggal kan ɓe garti oɗon debbo wiyete ko Astatou Mbacké walla ko Aïda Mbacké mo ganduɗa tigi oɗon debbo ganduɗa tigi juppunoɗo ndiyam guldam walla mbiyen jooɓinoɗo fittano joom galle mum duppi ɗum wonno ko ɗo e mariste ene wayno taƴinama duuɓi nogas 20 ans de prison réclusion ɗum waɗi ko to chambre criminel mo Dakar ñalawma hanki o tigi o ñaawa jayde guendirde le soleil e natal on halife général de ganduɗa kay ko Tijana on halifa galle Baye Niass halifa mo Medina Baye o wiyete ko Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass halife général de la Fayda Tijani on style et des convictions fortes ene way noon jillu makko ɗo e Dakar ɓe garteno hanni ni jayden koɓe le soleil mbadde makko jonde junde kono kay o arte ko heewi holno julɗo fate wade holno tigi gueɗe poɗɗe ganduɗa ko yuɓɓiɗe mum kono kay e alhaali dewrugol leydi Sénégal foof dew suuti hen konndi kono kay yewti hen no hannit ni en tawi nde hello jeeɗiɗi hello jeetato hello jeenayyi ndeɗon jayde le soleil national caggal kana régulation kono kay artude ganduɗa koye contrôle des loyers ɓe mbi ko vers un nouveau dispositif national d'ici la fin de l'année ɗo ko adi ganduɗa ko hitande nden hibba kono de ma arte no hannit ni refte walla mbiyana reftine lawol ngam kayya ɓesgu Sénégal caɗele loyer wasa tigui ganduɗa ko oɗon alhaali heɗen ɗumen caggal ko woni kaddi gurnama l'observateur jayde nde ɗon loski koye fannu goɗɗo fannu jurminiɗo kono kay ko fannu gonɗa tigui mo ganduɗa ne wara ɓandu no feewi kono kay mo fannu gonɗa tigui jeeyakay ko softineɓe ɓinguel leydi ene way noon ɗiɗon chiffre aji ganduɗa koy ko effaran de la prostitution ɗum ko wiyete yeeygo hoore mum sukaɓe rewɓe daariɓe booli taw koye jeeya dartiri taw ko yeyde hoore mum ɗum ligguey mumen ɓe mbi ko 4652 ujunnaje nayyo e temedde jeegom e capanɗe joyi ɗiɗo kañumen de ganduɗa ko ɗum noon liggoto ɗum woni ko waɗa répertorié e on nder oɗon fichier général mo département de Dakar ɗum noon koye lawol ngo tan tawete kene tolnoɓe ɓe mbi ko temedde ɗiɗi e capantati e goho 231 cartes sanitaires délivrées entre 1er janvier ya on ma sappo jeegom novembre 2021 ɗum ko ganduɗa ko kartal wayi comme no carte d'identité ko ɗum tigui woni ko jomum foti jogade so tawi tigui yeeyade hoore mum ɗum de woni carte sanitaire ene wayno ɓe kolliti kine ɓuura temeɗɗe ɗiɗi woni 200 prostitué kañumen kala ene jogui VIS e nder ɓalli mumen kañumen foof ko rafaɓe sida ɗe nder Sénégal tigui tawte hen ɓe mbi ko ene kolliti e goɗɗo losko jani hen koɓe Futurs Médias wonde ha joni yogue mabɓe ɗe ene jokki gollade ganduɗa ko ngal ɗon gollal yeyde koye mumen taw kay ko rafaɓe sida wadde mbiyatna ɗum jeeya ko ganduɗa ko ɓeydoto sarde sida e nder leydi Sénégal ene wayno noon goɗɗo tawteɗo hen ɗum ganduɗa suuti hen konngui kono kay woyi hen no hannit ni o wiide ko Aminata yetton nde ko de fuɗɗori ɓe mbi ko debbo mo ganduɗa o yara ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi duuɓi capanɗe jeeɗiɗi wona 70 ans kono kay ha joni omo jokki e liggare ngal ɗon na meccal ganduɗa kay ko yeeyde hoore makko oɗon debbo ene wayno ko duuɓi capanɗe joyyi e goho o waɗe maggal ko hunde yurminide hunde hulɓinide hunde jarde hunde kadi jafoɗene konngui he walla mbiyen jafoɗene ngoɗon l'observateur ene wayno bo ene wawi wonde tabou e moon ɓe mbi ko sénégalaise nigériane guinéenne kañumen kala en tawi oɗon tableau wona ɓesgu Sénégal tan ganduɗa ko tawte hen kono kay e sous région foof enen ɗo e nder Dakar taw kay ko ɗum golloto walla mbiyen enen ɗo e nder Sénégal taw ko ɗum noon golloto en tawi e nder hello neeɓo jooɓo ndeɗon jangde l'observateur ɓe mbi ko violence à ascendant ene wayno ko babiraɗo goto ganduɗa tigui hanno ƴiwma heesal kono kay tailleur waɗi mo tabassé au sang ene wayno noon ko ƴiyam tigui mba yaltine makko ɗum tawi e nder jayde ganduɗa kay ko ndeɗo caggal kana littere oɗon walla mbiyen
bir Ahmed Lagrose mo Grand Dakar woni ki ganda ko onon gorko mo wonda no wite ko Oldon kay men kala mbaɗa arrêté holko sabi pa jungo agression ganda ko yaade taƴoɗe yimɓe sabi tigi Lagrose waɗa ganda ko arrêté nen tawi nder ndeɗon jayde l'observateur libération do subaka article fausse attestation de fin d'exécution marché total offort ene wayno banditisme mawɗo walla mbiyen jujjaji mawɗo tawa toon kene toon milliard uji jeegom piccalla nayyi coppere men CFA basé au Togo avec des marchés dans plusieurs pays dont le Sénégal oɗon entreprise moderne ene wayno technologie Alfred Aguma e code du scandale oɗon gorko noon ganduɗa tigi ene nder oɗon jujjaji enquête exclusive holno yaari holto ummi holto fayi kono kay holko ñama hen hol ñamanaɗo hen jani ko libération lorsque yango oɗon doh mbokko gonda tigi Barthélémy Diaz e oɗon policier jagguɗum o ɓici ɗum dene tawi nder ganda hello jeeɗiɗo ndeɗon jayde libération les échos ɗo subaka article juɓɓuɗi e stade du Sénégal juɓinteɗo toto jam ñaajo ene wayno noon kin tolno capanɗe jeetati ɗiɗi kala tamdete jeɗɗa manam 82% des travaux kañumen tigi gasni ene wayno oɗon stade ene wawi jiɓɓe bismade pottite ganduɗa tigi ɗum ko wiyete barrage leydi Sénégal kono kay o jogori udditede ko ñande nogas ɗiɗi lewru février 2022 e wiide ganduɗa ko cimtol mum ganduɗa ɓayini ɗum on jaggoɗo coftal ɓalle leydi Sénégal ɓe kono ko ɓen liggotoɓe toon jiita koye mumen no hannirta ɗin ɓe mbi ko grogne en silence ɓe mbi ko liggoto ko tuggude 8h ha 19h sahaji ni ɓe mbaɗa prolongé ha 22h walla 23h kono kay ɗiɗon heure supplémentaire ɓe joɓetaki ɗum ko liggotoɓe ɗon ouvrier ɗi kaali ɗum ɗon tigui wi ko ganduɗa madame privé mois mo 90 000 francs pour motif de congé alors qu'on travaille même étant en congé hay so tawi mo woni congé haɓe liggono hannirta ni audit mo ganduɗa tigui waɗama toto direction de la réglementation et supervision des systèmes financiers décentralisés ɓe mbi ko de gros cafards découvert à Pamecas ene wayno ko heewi yitama e nder Pamecas caggal lebbi sappo e tati ganduɗa ko DRH ɓe ngala ɗum directeur des ressources humaines augmentation indi de 2 millions de salaire du DG intérimaire des primes de représentation fof noon ko juuƴjaji mawɗo tawete nder Pamecas ɗum ko caggal nde ganduɗa tigui audit effectif caggal nde ganduɗa tigui oɗon directeur mabɓe yeehi fof de ene tawi nder jeegomo jeeɗiɗo jayde les échos no hay sen jeeya heewide Stade jayde coftal ɓalle uddata ganduɗa kay ko dammal ɓe mbi ko l'Argentine qualifié Lionel Messi heeɓi fatake tigui yaade walla min jeeyde ganduɗa kay ko équipaji leyɗele jogoɗo foɗodede oɗon coupe du monde 2022 to leydi Qatar Messi vers une 5e coupe du monde ngol wattata joyɓolo ko ganduɗa tigui ko Lionel Messi yeehi oɗon coupe du monde o yeehi Russie o yeehi to ganduɗa ko leydi Allemagne Messi yeehi to ganduɗa ko o leydi Brésil ene wayno noon leyɗele ɗon fof o heftini ɗumen o yeehi Corée Japon kono kay ha joni ala ko gasi saabu Messi meeɗa fawde jungo mum ganduɗa kay oɗon coupe du monde caggal kalna ɓe mbi ko mondial 2022 Lewandowski Cristiano Ronaldo Ciro Immobile Zlatan Ibrahimovic Luis Suarez beele de ɓe worɓe ne jogori yaade saabu ɗeɗon leyɗele kala ene tawe oɗon barrage ces autres stars en danger après le rêve brisé de Erling Haaland kañum de ganduɗa tigui jogorani jeere e oɗon ganduɗa kay ko coupe du monde ene wayno noon Cristiano Ronaldo nene oɗon barrage kamɓe leydi Italie e kamɓene kala ɓe mbi ko Mahrez Mohamed Salah wondude kay Osimhen Hakimi sont aussi en salle d'attente ɓeɗon kala leyɗele sappo ganduɗa ko Afrique tawateɗe barrage walla leyɗele joyyi jogoto yaltude ganduɗa ko yahande duude Afrique e guelɗon kawguel les bons et mauvais points des Lions ene wayno maɓe gartino no hannirta ni ɓeɓe ko tour éliminatoire leydi men Sénégal yuɓɓinino ɗeɗon potiti kono en tawi nder oɗon barrage beele ko Égypte walla beele ko leydi Cameroun walla beele ko RD Congo en desini ɓooyi jogori wonde ganduɗa koye lewru mars so haaƴide jomiraɗo subhanahu wa taala musidɓe tedduɓe ɗum wonno ko tawete kele gaɗaɗe jandeji leydi Sénégal e oɗo subaka kono tigi en gartat e ganduɗa kay koya oɗon politique mo ganduɗa tigi yuɓɓinama hen no hannirta ni walla mbiyen wooda ko cimtuɗen hen waɗa ko kalɗen hen e oɗon mo ganduɗa tigui pawgol junggo Barthélémy Dias hanki to ganduɗa kay ko commissariat mo Jokkol ene wayno wone gueɗe ganduɗa tigui so tawi neɗɗo holliti hoore mum walla mbiyen a holliti ɓesgu Sénégal holto jiɗɗa yettade walla mbiyen holto jiɗɗa ɓe jettinma ene wayno ɓe jiiɗa yirdema wone gueɗe ene wayno ɓe jiiɗa yiidema e wone tumaji wonno ɓe jiiɗa yiidema e wone nokkuji walla ɓe jiiɗa yiidema aɗa wadde wone gueɗe Barthélémy Dias so darima ganduɗa kadi wadde dariɓe leydi Sénégal nul n'est au-dessus de la loi te hay goto wawa habde laamu onon hay goto wawa ɗum noon donc il y a des choses ganduɗa c'est déplorable il y a des choses ganduɗa eɗen pour ɗuminde c'est que ko arrêté jomum ne waɗi kuulal article aji nan ɗon ene mbaɗi affiché rassemblement en tant que poste électoral walla mbiyen ko adi élection ɗum noon ɓeydata ko violence e nder élection ɓeydata ko violence ko adi élection donc noon ko ɗum woni ko yimɓe jiiɗa yiide 0 100
taw zéro décès ɗum woni ko yiɗa e ɗiɗo sumbuji payani oui c'est possible so tawi ganduɗa koye ɓe school Sénégal mon fof jaaɓi wonde conseil hoore mum mon fof jaaɓi artirde haqqille mum mon fof jaaɓi kadi andude ganduɗa ko ɗum ɗo so waɗi ɗum moƴƴani ganduɗa ko jomum ma leader garɗo e mon taw ko ganduɗa ko inconscient wiyon gare hande bonnen meeting kare mbiya on jahani hay so tawi yoɓi on milliard mbiya on jahani par ce que ɓeɗon ɓe ganduɗa tigi mo wi mo bonnen meeting mum walla mbiyana gare mbiyen bonnen meeting mum janggo e jaam ko onon tigi jottito kamɓe ganduɗa ko ɓeɗon ɓe jeehi donc ɓe ƴewanno hoɓe pareɗo noon c'est à dire gartire haqqillaji mon no fewi gartire haqqillaji mon fewi onon les jeunes mbason nadde e ganduɗa ko ɓe mbaɗon induire dans des erreurs par ce que janggo e jaam bon voilà oɗon gandi politique no wayi jomum nenema hande janggo e jaam so yiiɗi o yiiɗi ho jam fimama hay sa noddinima mum passera donc nak gartire haqqillaji mon gandon l'avenir vous attend gandon kamɓe vie mabɓe koko waɗi réglé gandon ɓesguji mabɓe ganduɗa tigui ala souci mo jogui gandon ko dans les plus grandes écoles ñaggat oɗon université so bourse 20 000 francs leeli ko cegnaji mon battoto ɗon holtade ɗon ñaama wadde mbiyen man fof yo waɗ conscient anda ganduɗa koye holko sabbi ɗum anda holko faddi ɗum aɗana ganduɗa ko oppi galle bamma aɗana oppi yumma aɗana oppi ganduɗa koye galle mon aɗana oppi bandiraɓema rewɓe wadde mbiyen holko fanduma ko heewi so tawi ganduɗa ko yiya a waɗi conscient ganduɗa koye o rewa ndeɗo laaɗe wadde mbiyen a jabbo ganduɗa koye ko liggade jabbo ganduɗa koye ko ɓuuri sirtude watiɗe mbasa sabbade mabɓe e nde wonnon hannde ganduɗa ko suwade hewɓe mbatti politique métial alors que tel ne devait pas être le cas aɓe ponno liggade mon foof tampa e warñe dow doole mum kadi wasa nannude hoore mum oɗon politique de branlo min de somi ara branlo mi ganduɗa komi wawa gollade c'est vrai ɗum ne tawi ɗo ko phénomène existant mais gueɗel gongel no woodi sa yaari Allah ganduɗa tigui ma woto jeɗɗa sa yaari Allah ma wot ko gonɗa ande wonon min poanani alquran Allah woni koye muñoɓe min cuusa haalde konngol e ganduɗa kay koye bon voilà alquran quoi parce que sokhna Hady Gueye Yaya nane yebmin bon ene wawi ganduɗa kay o waɗa min corrigé parce que omo laaba oɗon alquran no hannirta ni kono tigi en jettima kamɓe fof no hannirta ni 1 million d'abonnés avant janvier walla avant février oui c'est possible avec Aboubacry Ndiaye gorko mo Waalo Fendo Ifra Sadio Ba Thierno Ly gorko mo Birom Tigui ko leydi ɓumdu kono mo tawi to France kono koye gorko jaggude hen no hannirta ni yo mbat abonné yo mbat partagé yoɓe mbat j'aime yoɓe mbat ɗum partout e dente halpulareɓe dente fulɓe to tawte kala wona e nder Sénégal kala kono ko e nder Mauritanie e nder ganduɗa tigui dowlaji dentuɗe ɗe tawtono jiggo US TV onon debbo ganduɗa tigui dariɗe lang gam kay juɓɓude Pini TV juɓɓude leñol fulɓe en calminima no hannirta ni en calmini Fatou Mansali to caméra aɗo haalirde nde wonno ɗo ko Moussa Niang Badara musidɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yo Allah hokku en yiide subaka Allah jaramo jarama